Mais bon, kalannomi nane ko rek. Ça veut dire que ene waɗi combat, en fait. Parce que enen, sa ƴeewi ha nder, hay réseaux sociaux ji ɗi haalpulareɓe ɓooyani, ɓooyani hen, ɓen ɓooyani hen no feewi quoi. Tu vois ce que je veux dire? Donc, eɗen cohli sensibilisation mawɗo, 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 mawɗo pour yimɓe mbawa famde ɗum. To so yi noon ha waɗi ɗo e temps, waɗi won temps garowo, ko nden mbawten yisude koye men vraiment e ko mbatten ko, a faami? Donc, pour le moment, walla bon, wiyata ni génération men, mais peut-être ɗo e 5 ans, 6 ans, walla 10 ans garoɗi ɗi, ko nden yimɓe mbawata andude nde ɗon nafoore. Mais combat o gila e joni pour min, non, mais c'est vrai, combat men, e mo mbatten ɗo no, foti ko wonde noble, yimɓe keddo hen, kaɓe, continue sensibilisation ngaji quoi. Fade kam vite fait, mi winda yere, mi wiyamo yo artu, parce que esi appel dimi ko, mi wiyamo yo artu e live o. Yeah, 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 ça marche. Min woni Sénégal kay, min kay mi wawi noddude yero direct, téléphone direct. Noddu. Kanko téléphone makko. Kanko. Te kanko Pologne o woni. Kanko Pologne wonɗa. A wonani e Allemagne. Non, Pologne, Pologne o, leydi Lewandowski en. Accu mi nodda yero téléphone, yo artu. Noddu. Mais quand même, je pense qu'il y a des demandes. Yero arti. Na. Yero arti, ok. C'est bon, mi nattinima. Ok. Eyi, mi wimo yo artu. Donc, Yeah, grand ari e mum. Grand ari. Sénégal, taw min mboɗon Sénégal. Mba taw, yo, mba taw. Ana anda Bayern. Ana wara grand, mana anda wonɓe Bayern ɓe. Ke faaro. Seeɗa ngannduɗaa heen. Ke faaro. Alay koye o ñokku, ɗum tagi affaire o min jaabi heen tan. Te aan aɗa anndi corona règle uji fof ko ɗo ene ɓuri ñokkude kay. Non, onon kay yo kaade toon toon. To, mbiɗa kay te boyo fuɗɗiima monte o, no wiyetee nannduɗaa ɓe masque uji gila to ene ga haala mum haalaaka, quoi, faami. Non, mais c'est comme ça. Yo Allah ɓeydu jam tan. Yo grand Yero, grand Yero aɗa yiɗno haalde. Aɗa yiɗi ma. Bon, mbimi, aan au moins aɗa waɗi avancé bannge identification Facebook o. Parce que ɗum ɗon ene welimi quoi. Parce que hannde tellement artiste uji ɓe njaadaani e jamaanu. Mais aan mi yii page ma Facebook ene waɗa vraiment certifié quoi. Kadi mi ɓooyi waɗde mo suivre en fait. C'est-à-dire yimɓe ɓe ko toon pour yaarude. Dans la promotion de contenu, ɓe ngannda contenu mbaɗta aussi ko contenu ma aan jeyi. Hannde, mi yii so tawi a waɗi vidéo, yimɓe ɓe ƴetta vidéo kuppa, nannu men e page uji mumen. Mais sa jogii page jooni, gasata quoi, yahata. Mais ɗum noon jooni, eɗen poti waɗ ɗum sensibilisé e nder heen. Heewɓe kadi ngannda, heewɓe ngannda, yimɓe ne ngaño haalis e YouTube o. Heewɓe cikka tan ko vidéo, ko vidéo tan, alaa problème. Mais ɗum noon aussi, yimɓe ɓe ne poti waɗde heen sensibilisation. Mais aɗa anndi, ɗo mbiɗa yiɗno haalde ɗum seeɗa. Mbaɗa vidéo ji. C'est surtout valeur mo nganndanɗaa hoore ma, ɗum waɗi monétise chaîne muɗum, c'est bon, c'est bon. Sa dañi monétise, aɗa wawi monétise ɗum, c'est bon. Parce que de un, ma jogo sécurité. Hay so yimɓe copie vidéo ma, YouTube ma signale direct. Ɓe mbima, parce que min joni vidéo am ɗo, sa copie a watti ɗum e chaîne ma joni, mbaɗa wawi wiide YouTube. YouTube so windi kam message tan, mbiyata ko supprime direct quoi. Parce que min mi yiɗa aɗa utilise ɗum. Parce que haalis mo keɓata o, min mo hefti ɗum après, min mi yiɗa ɗum ɗon quoi. Min j'aime pas ça. Min jiɗmi ko waɗde quelque chose de propre. Parce que ko min, ko ni, min toute ma vie, gurdam am fof ko ni wayi quoi. Min, je suis quelqu'un de dépendant. Min tellement ko mi dépendant. Parce que, tu vois, rap pulaar mo mbaɗatmi o, rap pulaar mo mbaɗatmi o, rap pulaar mo mbaɗatmi o. Sino mbaɗa heɗotono yimɓe hewɓe hannde mi watta ɗum. Parce que hewɓe mbiyatno kam, mi ɓooyi nande, mi ɓooyi nande, no ruwa aan, ko mbindata e pulaar ko, sino ko, imagine ko e français walla wolof mbaɗanɗa ɗum, hannde tu peux être au top niveau. Mais hare nde wona wonde top niveau. Top niveau woni holɗum? Min, je vis ma vie, mbaɗa yetta Allah no feewi. Min gila mbaɗa famɗi walla gila puɗɗoto musique, mbaɗa jogino rêve, mbaɗa jogi combat, mbaɗa jogi mission. Min ko ɗum woni, min ko ni jaratmi en fait. Rêve am ko ɗum wonno, ko waɗde rap, mbaɗa jogi message mo fotmi véhicule, ko heen nde wonata. Alaa to mbawmi rewnude ɗum, hami wona à l'aise, mbawmi rewnude ɗum koye ɗemngal mo nganndanɗaa ko maîtrise mi ko. Neɗɗo fof sen waɗi, waɗi ko maîtrise. Min hannde mi waawa jooɗa ɗo, mbaɗa wiya mbaɗa janngin mon ko faati journalisme, mi waawa, parce que hay dara mi annda heen. C'est pas mon domaine, wona domaine am. A faami? Neɗɗo fof, enen hannde sen njiɗi, pour min, pour min, pour min, enen haalpulaar ɓe fof, go fof so jaggi ɗo foti jaggude ɗo tan. Go fof so jaggi ɗo foti jaggude ɗo. Jaggi mission mum walla jaggi ko maîtrise ko waɗi ɗum tan, je te jure hannde ndi waɗɗo. Mais a yiyat neɗɗo, a yiyat neɗɗo jooɗo ɗo jooni comme ça, grand jooni, grand Guissé, yaltina affaire gooto. Aan aɗa woni to aɗa yara café ma, annda ni ko aduna o haalata, ngona e commentaire uji gati, commente des choses n'importe quoi, fiyndiraani ni. Parce que ti aɗa naati sujet ma maîtrise ani. A faami? Neɗɗo sene naata, yo naate ko maîtrise, sene waɗa, yo waɗ ko maîtrise. Go fof sene waɗano ɗum ɗon, goppa go fof ko maîtrise ko waɗa. Min mi fenata, min hay vidéo jam, clip jam, somi waɗi walla des sons, somi windi, somi waɗi ko mbaɗatmi ko. Min, je ne suis pas complexé, mi nodda grand, min mbo jogui des grands mo noddata, mi ɗum grand, mi nelduma ɗum ɗo ko kalɗa hen, ko jiiɗa hen, parce que mbaɗa andi am jogui niveau goto, pulaar walla niveau intellectuel goto, min jogui, min mi ala ɗum. Mi wonta e complexe, parce que min so waɗi winda, so mi windi ha gasni, il y a des gens mo ganduɗa hoore ma, je les constitue grand, ko woni en miijo ma no jiiruɗa hen. Parce que neɗɗo woto won, woto complexe oɗon foti iwde. An a wawa wonde, a wawa wonde, Allah hokkatama ko rokkani heddiɓe ko, Allah rokkatama ganduɗa hoore ma ko rokkani nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en, tu vois. Donc ça veut dire neɗɗo foti ko teyde, neɗɗo, surtout neɗɗo, neɗɗo foti ko teyde. Woni rappeur o, yo musicien, yo mbaɗo théâtre o, star, enen star soit jibinede men taw. Tu vois. A faami? On est juste des combattants, foti wadde, mais star uji ngarat ko après. Non, c'est vrai, star uji pulaar ngarat ko après. Mais haali won ñande mbimi waaji goto wi king ko min. Si eɗen jogui star. Ñande mi wi poste goto waaji o wi king ko min. Donc eɗen jogui star fulɓe. Non, non, aɗa holum, c'est très facile, c'est très facile, c'est très facile wiide king ko min. I mean, min y a des choses que j'ai regretté. Aɗa andi? Non, mais c'est vrai. Aɗa andi, musique, saɗa fuɗɗo, saɗa fuɗɗo, won coftal goto nanatma hen, won ko nanatma hen. Mais min hande, si j'avais beaucoup de choses à changer, hande, sinno won ko change nomi, ko heewi ko fate musique am e comportement en, tawno komi change ɗum ko ɓooyi. Parce que si aɗa mawna, yimɓe, aɗa yiya yimɓe wonɓe caggal ma ɓe, mawɓe ne keɗoma sukaɓe ma, subu haala man ɓeyɗo nehaade. A faami? Maturité o, maturité o, maturité o sohla. Parce que hade nde fof koye maturité woni. Tu vois? Donc min, c'est comme ça, vision am ko ni, mbaɗa andi, peut-être yimɓe heewɓe mbawa yaadude yam, yimɓe heewɓe mbawa jogdade même vision mo jogui mo, mais min vision am min ko jogui mi ko, walla ko trace mi ko, guiɗo mbaɗa fuɗɗo musique ha joni. Min je préfère avoir 10 000 personnes qui me suivent, taw gandanɗa hoore ma, aɓe paama ko mbaɗatmi ko, aɓe respect ko mbaɗatmi ko, ɓurnimi 20 millions de personnes rewɓe tendance. Gandanɗa hoore ma, kala garɗo ɓe ndewa caggal mum, kala garɗo ɓe ndewa caggal mum. Y a des choses mo gandanɗa hoore ma, ɗum ko an rokkat ɗum hoore ma. Min hande, ko tolnimi ɗo, walla musique mo mbaɗatmi, walla groupe am musique mo min mbaɗata o, mi yiyani kene jarana amen change de système walla change de ko min mbaɗatno ko pour plaire à d'autres personnes mo gandanɗa hoore ma, min jiida haqqilantagal, min jiida anniye, min jiida vision. Wona gotum. Donc ça veut dire neɗɗo fof jogoto chemin muɗum. Min jiirum les affaires. Mi haali ɗum noon nane, aɗa ma arde. Min duuɓi ɗum naat ɗo nde, mo haalano affaire animation wolof pulaar. Mo wi enen animation ngaji meɗen en poti haalde en wolof. Mbi won non, est ce que waɗoɓe animation ɓe to aɓe abba haalde? Min mi yii rapport uji comme an, wona ɗon ɗo rek. Comme Ceerno Gaynako, même dans leur vidéo, kala ko pulaar 100%. Ade fof français. Mais ɗum yimɓe maîtrise, min ko ɗum maîtrise. Voilà, donc minen yenam ko onon originalité foti heddade. Saɗa wi aɗa waɗa aussi, aɗa nawa vraiment on combat, il faut won tiiɗe ma ko nawata ko quoi. Kono wona aɗan ɗo, a ala ɗo, aɗan to, ala. So wonani tan, a Non, mbaɗam hen, mi ala hen, mi ala hen tan, ɓuri. Mbaɗam hen, mi ala hen, mi ala hen tan. Hun neɗɗo jogoto vision. Ouais. Non, mais c'est vrai, neɗɗo jogoto vision, jogo comportement. Min, je suis comme ça. Min, naturellement, je suis comme ça. Min, mi wonani ɗo pour welde yimɓe fof. Parce que mbaɗa andi mi wawa welde yimɓe fof. Chacun noon ne jogui droit critique de haala ko wela. Mais min ko mbaɗatmi ko mission mo mbaɗatmi o, vision mo jogui mo. Hein? 20 millions de personnes mbawa changer ɗum. Tant qu'il y a deux personnes qui me suivent, ene comprendre ko kalatmi ko, ene jiiye koye men ko jimanmi ko, ça me suffit largement. Mbaɗa welti hen, mbaɗa yetta hen Allah no feewi. Donc, comportement ji men poɗɗen changer, yimɓe nehen koye meɗen, dokken un bon exemple. Tu vois, waɗoɓe musique ɓe mbaɗa musique mumen, ɓe tellino koye maɓɓe, so ɓe invitama ɓe ngara. Journaliste uji, non, mais c'est vrai. Non, mais aɗa andi ko ɗum. Dubidou, DJ Dubidou, sa ƴeewi ɗeɗo balɗe fof min je vois, ko ɗum woni haare mum en fait. Kanko o jaggi. Non, min mi haalde makko. Dubidou, je le connais. Ça, c'est pas bien. Ɗum ɓamtata. Non, mais c'est pas bien. C'est pas bien. Aɗa andi ko ɗum. Aɗa andi concept uji jiida, yimɓe akan jiida, yimɓe fof jiida vision ngaji. Min, mataw sacrifice mo prête mi pour wadde o, a faami, Grand Gaye oɗo, o parani pour wadde même sacrifice. Parce que idée ji amen jiida, combat amen jiida. Min personnellement, j'ai fait des sacrifices mo gandanɗa hoore ma. Won artiste uji mbawa wadde ɗum, walla jaɓata wadde ɗum. Mais y a des sacrifices peut-être mo artiste uji goɗɗi mbaɗata, min mi wawa jabde ɗum. Comme no mbimami ni, min, mi ummima ɗo, mi yeehi France, mbima, billahi, ƴeew mi jippoto liggey. Mi ara galle ni, ɓuftimi, hay ñamde ñamani, madame nawa kam aéroport, mi ƴetta vol, mi yaha. Mi yetto 19 heures, 20 heures, Taw kam dow scène, Salif Sarr wafta kam mi fena parce que min poti Paris. Mi joue même jour. 5 heures du matin, mi ƴetta vol, mi ƴetta vol. 5 heures du matin, mi ƴetta vol, mi arta Allemagne o, mi yetta ɗo 6 heures du matin, 7 heures subaka, mi yaha mi dawa. Non, hay boy o haali ɗum. Parce que tan ko waɗi ɗum, parce que c'est des sacrifices, parce que mi rokki ɓe parole am ko mi garowo, walla mbaɗa anndi ɓen ko mbaɗata ko fati e pulaar, donc j'aime ça, mi yaha mi waɗa sacrifice. Haydara bonnanta kam. Mais y a des gens, ça veut dire, et puis c'est normal, go fof idée ji mum, mais go fof ɗo base, parce que min sa yi mbaɗa waɗa ɗum, c'est parce que ngurdam am min, walla ko wurnata kam min, ko ɓornata kam, wona e rap o pawmi ɗum, pawmi ɗum koye liggey goɗɗo mo mbaɗatmi. Mais waɗi hen heddiɓe, peut-être avenir maɓɓe fof, ɓe pawa ɗum koye rap o, parce que min avant, c'est vrai, no ngonnomi Afrique nde, ko rap tan mbaɗannoomi, ko hen tan nguurannoomi, ko hen jahannoomi. Mais no ngarmi ɗo nde, réalité change, yimɓe ɓe ça change. Tu vois? Donc, comme père de famille, mbaɗa jogii vie mo mbaɗatmi, j'essaie d'éduquer mes enfants, mais aussi j'essaie de faire ma vie, j'essaie de faire ma musique. Affaire o ko ni yarata. Donc, holko mbimi ko rek, yimɓe ɓeydo tinnaade. Enen fof quoi, go fof jagga, go fof waɗa ko maîtrise ko. Tant que eɗen mbaɗa ko maîtrise ko, te yimɓe ne kaalda. Aɗa communication ne moƴƴi quoi, yimɓe so kaaldata tan, yahata. Il faut yimɓe kaalda. Communication, il faut wooda. Enen Haalpulaar, il faut yimɓe kaalda. Mais enen Haalpulaar, eɗen njaawi ƴuufde. Le problème, eɗen njaawi ƴuufde. Haalpulaar ne yaawi ƴuufde. Haalpulaar ne yaawi ƴuufde. Ko lacciri ndi alaa laaloto. So a waɗi ndiyam seeɗa tan waɗata ni. Ɗum tagi waɗde Haalpulaar yaawi ƴuufde. Ɗum tagi laalo ko heewaani, a ɓadinto tan nde woto waɗ heen. Non, mais c'est vrai, Haalpulaar ne yaawi ƴuufde. Je te jure, ne yaawi ƴuufde. Mais wallahi, mi haalan ɗo histoire gooto. Kewɗo bof mo woppataami fena. Aɗa siftora nden premier réunion meɗen Zoom. Aɗa siftora avant nden fof, alaa mo mi rewaani. Billahi wallahi, alaa mo mi rewaani, mo mi winndaani, mboɗo yiɗi yo joomum ar tawta, hay so wonaani d'accord kam, mais yo ar tan heɗo. Mais aan e hoore ma, aɗa anndi kikiiɗo ko renti ɗon ko, machallah ga, mais wot heewaani noon. Hewata. Tawi no mboɗo yiyatna nde ɗen yewtere kala tawtanooɗo weltoto, parce que waɗiino fayida, yii résultat yalti heen. Non, mais c'est vrai. Eyi, enen ɗon holliti rek caɗeele meɗen, enen le premier coup o, ko noon no mi ƴeewa tan haa no yarata to.